Banndiraaɓe yiɗiyankooɓe Ayaawo SDTV, on calminaama, kadi on njuuraama. En ngartii e yewtere men nayaɓiire, yewtere wiyeteende Konngol Ma. Hannde o kadi en ngartii e mbaadi ngonndi. Caggal ñande nde ngarɗen firtande banndiraaɓe Pulaar, hannde o ngarɗen ko e nguurndam o jiyaaɗo Allah, gollanɗo Allah, ko majjata maayata. Kono El Hadj Tidiane Anne, El Hadj Tidiane Anne, so en ngartii e bannge nguurndam makko, hay so ko seeɗa tan, mo wiini haalda, mo wiini wassa geeƴ ma aduna gas tawa gaynaani. So El Hadj Tidiane Anne ko gollanɗo Allah, ko gollanɗo leñol Fulɓe, ko majjata maayata. El Hadj Tidiane Anne yiyata ɗum hitaande 1955. O ruttii ko hitaande 2001, o woni 2001. El Hadj Tidiane Anne, so en njiɗii, eɗen mbaawi wiyde o yii aduna ko e nder wuro ene wiyee Fuuta. Ɗum noon, alaa mbaɗten so wonaa ndaaren El Hadj Tidiane Anne, mbaɗten haala makko seeɗa, kadi ngarten, inchallah. Nde tawnoo mawɗo gooto wii, o wii aduna ko lekki ine salti cate tate. Ko adii guurɗo fof ko maayoowo, ɗiɗi dañde fof ko baasoowo, tati kala ko neɗɗo golle aduna welde e yurminaade ko ciimtol tan wontata. Heddoo noon no Pulaar wii, waɗi waɗi addata haali haali, golle ngadoo haala, haala wattindoo haaleede. Tiiɗata e aduna tan battina ko golle e balle, nde tawnoo ɗum maayde ittata. Anndi oɗo gorko pullo, belɗo haala, machallah, mo haala mum waɗi faayiida no feewi. El Hadj Tidiane Anne, so mo wiini haalda golle makko kam, wonaa ko ene gayna ɗum. Kono El Hadj Tidiane Anne ko gollanɗo renndo Fulɓe, ko majjata, maayata, enen kala eɗen nganndi ɗum. Hay gooto, hay mo yiyaani bololi nani o hunaade ɗum. Wadde oɗo gorko ko gollanɗo Allah, ko majjata, maayata. Ɗum noon, yo Allah ɓuuɓu mo to woni to, kanko e denndaangal maayɓe juulɓe kala, ko wayno Mamadou Samba Diop en. Woɓɓe, woɓɓe eɓe keewi tan, kamɓe fof ɓe keewi, kono so min kaali e innde oɗo tan, hannde o ma yon e heddiiɓe ɓe fof. Ɗum noon hannde ko oɗo gorko ngarɗen, ngartan e nguurndam banndiraaɓe. Ma en ngartu ɗo e ñande kadi, ngarten e mbaadi woni kadi, inchallahu taala. Ɗum noon Allah jaaraama, on jaaraama. Ko ndeɗo yewtere woni yewtere men nayaɓiire, yewtere wiyeteende Konngol Ma. Min ngartu e mon, inchallahu taala. Ɗum noon jokke e yeɓde vidéo ma hannde o ñalawma, inchallahu.